wuurde koko ŋaayata ko, walla koowooje goɗɗe gonɗe e nder leydi, walla ni bonnoya gese, ñaama ndema. Ɗee ɗoo kulle ladde ko nii ɗe cifori e nder daddeteeɗe ɗe e koye mumen. Ene jogii nganndanɗaa hoore maa ko ɓuran heewde koye leydi tan woni, heewaani wonde e nder weeyo. Nganndanɗaa hoore maaɗa e nder weeyo ko woni ko fof koko raddata. Ɓuran heewde noon nganndanɗaa ko woni e nder ndiyam, kañum koko raddete illa nooro, kañum koko raddata e wone baaji ndiyam. So wonaa ɗum, kulle gonɗe e nder ndiyam fof ko daddeteeɗe. Nde wonnoo kanje fof kiɗe durooje, ɗe nguuri ko huɗo. Daddeteeɗe ɗe keewi ko durde walla taw ko muccooje. Ko wayno bojo ni, ina ƴakka gerte, ina mucca ɓiɓɓe leɗɗe. So sammiima, e ɗum ɗoon ne, ko hono noon ɗum sifori. Wonaa ɗum tan durata. Bille ne ɗoon, edi ne ɗoon, koobi ne ɗoon, ko nanndi heen, lelli ne ɗoon. Ɗe fof sifaaji mumen, hono mumen nana to nder wuro to, kono kanje kadi sifaaji kulle ladde. Sabu ko e ladde ɗe nguuri, ɗe ngeftata e wuro. Ko wayno beyi baali noon, ko sifaaji majje kono ngoni koye nder wuro, kañum so hiiri tan jofta. Ko wayno mbaam puccu en, kañum ne ko kullel ladde. Ɗum wayi kono mbabba ni, ko wayno njamale ni, ɗen fof ko daddeteeɗe, maanaam ko durooje. Kulle ladde ko ni e sifa daɓɓo sifori. Won heen noon ngonata koye ladde sukkunde, won heen ngonata koye ladde serewndude, won heen ngonata koye ladde huɗoowe, nganndanɗaa huɗo ɓuran heewde. Ko wayno daddooje ɗe daddeteeɗe ko ɗoon ɓuri heewde, kono baaji leydi ɗi e baaɗi ɗi, kañum ɓuri heewde wonde koye ladde sukkunde, ɗe leɗɗe toowɗe, cate mawɗe.